Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Yaw Pindi TV bisimilla mon e ruɓindu jayndeli moɗon weltare min deñi huccide moɗon oɗo subaka alhamisa hande ko wiide won tan alhamisa moƴƴo malaɗo yo Allah waɗanen jaam e kisal no subaka foof noɗon daña ruɓindu jayndeli moɗon kono noon haɗen fuɗɗade ko salminde goto fo inde goto fo kadi manama yettore serenɓe men jijitaka calminama juurama bertama juuɗe ñagama duwaw yuppo e Sénégal yuppo e aduna foof ha oɗo rafi wawa hollude en caggal bani mon debbo Aissata Ndiaye bonongol ko sehil mum Amadou Moussa bisimilla ma mbani mba debbo pullo a salmitama kadi no feewi a yettama a weltanama sikki ala caggal yettude Allah ko julde nabi Muhammadin ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jetten dendagal hettiyankoɓe meɗen ɗo ɓe goni e nder jukli dunde baba adama nde kala e kuuɓal no mbirtan ɓe ni tan kala subaka ina wayno ko weltare e weytare joguiɗen huccidde mabɓe gam humnude aadi bil aadi saabu salade ɗum ɓuuri firtude ɗum wadde mbiɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh noon tigui Amadou Sosoɓe noon neli kam ɓe mbi ko subaka o moosali ɗi beele wonko ƴettata haade ma nadde nder walla mbimɓe min kam jiyanmi tan ko seeɗa mburu e wonko seeɗa kafe e wonko ƴakkata ko noon mi anda ana meeɗiɗi mbiɗa yara kafe Aissata aɗa men nadde ɗo a meeɗiɗi mbiɗa yara kafe joni setto bandiraɓe ɓe keɗo ar ko ɓuuri tengtude ala war seeɗa ɗo yo leer kadi hanki mi jabtima ngal namdal donc ngal fotan artude ɗo hannde subaki min dal ɗum ne hayim Aissata are ko ɓuuri tengtude tan hande nde Aissata nde wayno ɓuuri tengtude ko toɓɓe ɗiɗi coronavirus ina ɓeydi yaaha ŋayde e nder leydi men Sénégal saabu oɗo saaha de ina wayno won gayi mawɗi tigui ina wayno mema won hen ni koko jonci koye munen ɗum ɗon noon jayde ɗi pini dawi kono kadi ina wayno guddidagol école aji ɗi hande kadi heeɗani caggal e jaydeji leydi men Sénégal noon tigui Amadou Diaynde Vox Populi uddita damal ko noon tigui nden jayde wi ko mboroso covid 19 oɗo corona de ina kay jokki ha joni ŋayde e nder lamanteri leydi men Sénégal horejo Macky Sall o saaha hande inana woni eko wiite en quarantaine woni joncude hoore muɗum ɗum de ko caggal nde o memodiri goto e keɓɗo oɗo mboroso covid 19 kono kadi omo ganduɗa ko kolaɗo kuuɓal keeriɗo wonande Ali Ngouille Ndiaye jagoɗo tambiɗo gueɗe nden ko leydi Sénégal kañumne de o saaha hande heddima on ɗon no mboroso biteɗo coronavirus kono ne kadi e ministre Mbaye Ndiaye kañumne de memama tigui on ɗon mboroso goɗɗo kadi memaɗo ko hono sarɗiyanke toon to assemblée nationale debbo biteɗo Yaya Diallo kañumne kadi o saaha hande tawama ina wondi e o mboroso covid 19 koye hen jayne nde heddi ne wayno de nde hokki konngudi koɓe ganduɗa ɓe kañumen goni hujjikinantoɓe e hono safroɓe ɓe ko litti wonde de o saaha hande ɓe ñaagui laamu ngu tan ko yo dartini ɓeɓe ganduɗa ɓe ko wonɓe e nder ladde nde walla mbiyene guure ɗe tigui ina testa yimɓeɓe ko wiite kono ƴetta ko fati e banggue hono prélèvement ɗum ɗon noon so wiide mabɓe de o saaha hande komi memtugol laamu ngu saabi hande ha yimɓe mabɓe ɓe ina kay mbaɗe gueɗe kantoriɗe e nder ladde nde goɗɗum ɗum ko tawete hen ina wayno koko yewti ko e limore mayɓe o mboroso coronavirus holtama de hanki ko nayo tigui ɓeydi limore nde saabi noon Sénégal ɓattima ko tolni e temedere e keddiɗo e o mboroso covid 19 tegal ɗum ko jayde libération nden ɗon jayde ha hande koye goɗɗon felo yabɓi nde wiide ko covid 19 oɗo saaha hande de nana tigui e ɓerde laamu leydi Sénégal ne wayno de holitama wonde ko caggal nde o memodiri e goto eɓe wonduɓe on ɗon mboroso horejo Macky Sall ne wayno de jonci hoore muɗum saabi noon ha horejo mo ganduɗa ko leydi France Emmanuel Macron kañumne de hayti tigui arde jilluɗo e leydi men Sénégal ngo fonno arde noon ko ñandi talata paaɗo ɗum saabi noon o hayti tigui kono kadi oɗo debbo biteɗo Yaya Diallo tawi ko sarɗiyanke toon to assemblée nationale holitama wonde tawama tigui ne wonde oɗo mboroso coronavirus ɓe o kay hemno memodirde kala o saaha hande e gandama kono kadi joncama holitama de wonde o tawtorama hono golle ɗe ganduɗa de ko e commission gonnoɗo kay mbo jaɓɓino hono jagorɗo maître Malick Sall jayde kadi arti e omo ganduɗa ko gonnoɗo jagorɗo Bamba Ndiaye e saaha laamu Abdoulaye Wade one kadi o saaha hande hollitama ina wondi e mboroso covid 19 nayo ɓeydima e limore mayɓe oɗo mboroso saabi noon Sénégal hande limi ko tolni e capanɗe jeeɗiɗe tato heddiɓe e rafi o ko jayde las adi las quotidien ko hen tigui arti e laygol oɗo mboroso coronavirus ndi witande ko laygol oɗo saaha hande
darnugol hakkillaji dendagal leydi Sénégal kala e kubal ko natal horejo Macky Sall ndi widi ko sardiyanke hono biteɗo Yaya Diallo kañum de waɗa testé positive manam tan tawa tigui ne wonde e rafi o kono kadi horejo Macky Sall kañum ne kadi nana jonci hoore muɗum woni ne waɗi hoore muɗum en quarantaine hultama noon wonde o memodirde koye goto e gondude on ɗon rafi saabi noon haw waɗi test kono tan de test o arti tawi o wondani e rafi o kono haɗata o jonci hoore makko tolni e jonte tati kono kadi ɓe koliti wonde ko tolni ha hande e jagorde tati kono kadi e capanɗe nayyi député woni sardiyankoɓe oɗo saha hande de nana tigui ko wiyete ko hono observation nan tigui ƴeewe so tawi keɓani rafi o ɗum woni ko jayde arti o saha hande kono tan de konnguli deñude hakkille gummi koye Aymirou Gningue mo ganduɗa kam tigui jogui hono konngol sardiyankoɓe ɓe Benno Bokk Yakar toon to assemblée nationale so wiide makko de kulhuli ngala so tawi ndun noon suude ne wawi laynude oɗo boros covid 19 saabu noon jeeyi on sababu wiide makko koɓe ɗofti kala ko fate banggue kuule pawaɗe gam tigui wasde laynude on boros covid 19 jayde enquête loski nden ɗon jayde wayli sawru mbaggu no mbiruɗen ni e gardidi hono roɓino men jayndeji to banggue titoɗɗe e jaynde wi ko gudditgol ko fate banggue hono kala so ɗi ko ñalawma hande alkamisa ɓe kolti wonde noon ko rentré mo ganduɗa koye hande ina woni e sous haute surveillance manam tan de ina woni ha joni e ndenka walla ndenaka mantini ka tigui ɓuurka towde saabi noon jaynde wi ko guddigol ngol ganduɗa ngol hande o wona kay koye saaha nde rafi covid 19 ɓuuri kay ha joni hewde ɗo e leydi meɗen Sénégal kono kadi ɓe ganduɗa ɓe ko administration to banggue jangguinoɓe public eɓe ɓe ganduɗa ɓe ko privé hay layken kamɓe kala o saaha hande ɓe kolliti wonde ɓe keblima tigui gam jokkude ndeɗo jangde no wiiri jayde enquête jayde quotidien jayde quotidien le quotidien ne wayno tigui oɗo subaka hande kañumne tigui ene wayno arti koye oɗo gonka kaɗo covid 19 ɓe kolti noon wonde nde arti koye oɗo piqûre mo ganduɗa o kay ko SAMES manam tan de goytal ɗi ganduɗa ɗi nguɗo goho mo ganduɗa o kam tambi kala ko fate banggue hono safroɓe leydi meɗen Sénégal so wiide mabɓe noon ne wayno ko memtogel gouvernement o saabi kay oɗo saha hande ha rafi o ene ɓeydi hallayde kono kadi yimɓe mabɓe ene jokki ha joni jopede peɗeli e nder guure ɗe kono kadi ɓe kolliti wonde de ɓeɓe ganduɗa ko cuɓogol yimɓe ɓattiɓe Abdoulaye Diouf Sarr ɗum woni koɓe jonnani kamɓe ɓe ganduɗa ɓe ko tambiɓe kala ko fate banggue hono golloɓe to banggue calal balle leydi meɗen Sénégal ɗin ko guuɗi ina tawe e hello joyyi e nde jayde witede quotidien le quotidien ko l'observateur daw jayde groupe futur média nde ne wayno oɗo subaka hande kañum ne arti koko yewti ko ha joni e joncugol hoore muɗum hono hoorejo Macky Sall caggal noon ndew kay memodiri e oɗo gonduɗo e boros covid 19 jayde noon arti holton kay ko soomi e on ɗon en quarantaine manam tan joncugol hoorejo Macky Sall jayde arti noon e on ɗon histoire mo ganduɗa o hande ari manam ɓe garti tigui ko yewti koye conseil des ministres baɗɗo hanki gadduɗo kolol caggal nde hoorejo Macky Sall holliti wonde de koko memodiri e neɗɗo keɓɗo boros covid 19 goɗɗum ko tawete hen ne wayno ko feññinde walla mbiyen ha joni ko jibinaɓe hesɓe tawi koto banggue opposition ɗum ɗo noon jayde wi tan de ko pouvoir oɗo saha hande kañum de ina wayno suɓani hoore muɗum yimɓe ƴagguɓe tawi noon ko caggal ndeɓe kay gaddi yoga e konngudi memte saabi noon moni kala o saha hande yalti woni pilñitiɗo saabi noon jayde waɗi photoje hewɓe ɓe ganduɗa ɓe ne tawe e nder nde jayde witede l'observateur ɗin konngudi jaji ina wayno de ina tawe e hello joyyi ha hello nayyi ha joyyi e nde jayde groupe futur média nde jayde le soleil nden ɗon jayde guendiri ne wayno woƴaka hay hunde ko jayde ɗi ndewi ɗo e oɗo subaka hande kayde nde arti koye gueɗen leydi ha joni ɗo e leydi Sénégal ko wayno toon to Diamniadio Lac Rose e nokko biteɗo daga holpa nde witande ko hoorejo Macky Sall erima kay joni joni o yo hokke ko wite ko hono cartographie woni tan dendagal ndin leydi e caɗele muɗum kala to tawete e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal ɗum ɗon noon jayde holliti wonde o hokkiri ko tolni e capanɗe 3 hectares manam o resdi ɓeɓe ganduɗa ɓe ko gomu witengu hono caisse des dépôts et des consignations tawi noon ko tolni e capanɗe 3 hectares toon to Bowallaɗi diwoje ngal Yoff woni aéroport international mbo gonɗo ɗo hene tigui mbo Léopold Sédar Senghor ɗum ɗon noon jayde kadi arti e goɗɗum so wiide wonde de ko udditama hanki toon to Tambacounda wargo mo ganduɗa ko Ibrahima Diop kono ne kadi Binta Camara e adjudant Tafsir Sané ɗum ɗon noon ɓe kolti wonde de ko audience uji ɗi puɗɗima hanki toon to tribunal de grande instance gonɗo toon to Tambacounda jayde stade coftol ɓalli stade quotidien guddirten tigui oɗo subaka hande nde wi ko Liverpool aga waɗi cartonné tigui toon to manam toon tigui e Anfield woni on ɗon stade mabɓe tigui ɗum ɗon noon ɓe kuccidiranno ko équipe mbo hono Cheikhou Kouyaté o woni Crystal Palace kono tan nde Liverpool yurma kiɓi lappiɓe ko loggi nayyi e ndiga Sadio Mané noon e kamɓe on ɗon kippu kala o saha hande ene gasa ɓe mbawa tigui ƴettude on ɗon championnat e oɗo alkamis ɗum ɗon
noon jandene sifo holko jeewon sababu ɓe koliti wonde ko kanko kayri mbarodi hono Sadio Mané o loggi 15e makko bi woni bi batuɗomo fodde 15 wonno championnat gonaɗo Liverpool noon ina wawi tigui wonde e hono champion d'Angleterre caggal duuɓi 30 koɓe mbari ƴettude on ɗon coupe so tawi noon ɗum ɗon fawi koye match hande hakkude Chelsea e Manchester City so tawi noon City gagnaki tan Liverpool ƴetti on ɗon championnat to banggue baɗoteɗo leydi meɗen Sénégal mo ganduɗa jande siftore hande ko Tony Silva gardien mo ganduɗa o ko but leydi men Sénégal ɓe mbatta noon ko namdal beele kanko tigui woni hono gardien ɓurɗo mantiro e kala saaha mbo gardaji Sénégal ɓurno ɗi jogade e saaha nde fuɗɗi football kono kadi haala Kalidou Koulibaly ne tawe hen oɗo saaha hande de Liverpool ina jopimo yimɓe hewɓe noon gaddi hen konnguli kolliti wonde ne wayno de Koulibaly ina wawi tigui fettidde mo ganduɗa ko Virgil van Dijk ɗum ɗon noon so laatima tan ina wayno kala attaquant hande moɓe kawride yo habbu hoore saabu ko gayɗiɗi mawɗi dariɗi e saaha muɗum ko ɗum wonno ko tonguna ɗen e kelle gadane roɓino men jayde jeewo subaka Aissata noon tigui Amadou ko eɓɓore wonde udditi tan woni banggal ngal ganda kañum woni banggal fait divers walla gueɗe rendo hande noon gueɗe rendo udditita tan ɗum ko ganda kañum woni hande sukaɓe e duttogol mabɓe e nder école aji ɗi saabu Amadou coronavirus ha joni aɗa andi nano jokki wadde golle mum golle ɗe ganduɗa yete ɗo joni nani uddi koye nani jaaki aduna o foof e ɗum ɗon noon hewɓe woni yete jignaɓe sukaɓe Amadou ko kulol dañi e nde ngol de ɗon uddidde école jiiɗani kadi Amadou ko ganduɗa yete professeur uji walla professeur mbaɗaɗo test positif ɗum ko hanki to ganduɗa kañum woni Bignona ɗum aɗa andi ɓeydeto ko uddude koye ina jeeya hen kadi Amadou ŋakkere ndiyam aɗa andi hanki eɗen kala ɗo yette e école Seydou Nourou Tall ɓe mbi ko ɓe mbawa fuddita tawa ɓe ngala ndiyam ko wayno Louga ɗen caɗele ɓe dañi ko wayno Kolda ɗe ɗon caɗele ɓe dañi woni caɗele ndiyam e nder école aji Amadou ko hunde nde ganduɗa Aissata ina jogori addude caɗele mawɗe saabu hande o kalmo udditani en tout cas ɗo ɗo jarten ɗo kalmo udditani ko kañum ne wayno woni ko tardata walla suha muɗum woni tardoɓe saabu hande laamu ngu kañum ko yaɓɓi koko yaɓɓi école aji ɗi hande en jii udditi e subaka he kono kadi ɓaadi wiyama wonde ko laaɓal kadi aussi ene noddi gam rentade oɗo rafi coronavirus hande o ko tolni toon to Kolda joni ɓe kolliti wonde ko tolni e 36 ne wayno école kañumen ngala ko yewti ko e ndiyam ha tengti noon e ko wayno kadi ha toon to Louga kono kadi holmo andi ɗo e Dakar toon to Saint-Louis e Thiès e guure mawɗe hande tawtere nder leydi Sénégal ene jogui caɗele ndiyam teɗen gandi alay saago jomum sen nata sooɗo alay saago jomum saha foof ne wayno o leppini juuɗe muɗum gam oɗo rafi wasa tigui heddu ɗum do joni noon oɗo saha hande koye danger mawɗo wona kono kadi alay saago yimɓeɓe mbawa uddidde jaada hen tawde woni laamu ngu ko yaɓɓi koko ɗum yaɓɓi no mbinomi ñanden woodi ko gueɗe ɗiɗi gueɗel gadel nguel ko laamu ngu kañum andi ko nangui date dirti nanguiri date yiiɗa dirta hankkadi no e waade foof hunde koko yahata saabu sen dokki yeru oɗo toon to Bignona o enseignant mo ganduɗa tawama ine wonde mboros coronavirus ko ɗum ɗo saabino ha dirtina ñande ɗiɗi lewru ndu nde enseignant yi tawani gondi hen laamu ngu dirtini hedde vers 23 heures donc oɗo testama hanki positif ko hanki wonno ɓe dirtinani donc firti koɓe jaɓɓi ko ɗum ɗon koko latto no e waade foof hankkadi dal ko wiyeɗe jomumen yo gurdu hen walla yo mbat no laamu ngu yiɗiri ni kono kam mbiɗa andi ko jangde ganduɗa nde ma heddo histoire Sénégal saabu maɗum jibin ko satti en tout cas noon tigui Amadou te caɗele ndiyam ɗam sa ƴeewi wona ko ganduɗa ina ummo ɗo joni saabu hecci hanki sa heeɗima Serigne Mbaye Thiam e konngudi muɗum holliti ko caɗele ndiyam ɗam ma yimɓe gurdu hen ha ɓooya aɓen noon mbaɗa hen gueɗe gam iwa ɗo kono noon wona joni jogori iwde sona yimɓe tan gurda hen ha ɓooya kañum noon e rafi o ina jogori sattude saabu ma sattu ko ganduɗa mbiyeɗa ko ya sooɗo ya wonde laaɓal a jooɗima a yiyani ndiyam walla ala ndiyam ɗum ɗon ko caɗele ɓeydata kono noon mataw maɓe mbattu hen haqqillaji e ƴeewa noɓe mbatta kadi ɗiɗon école aji Amadou hayso tawi ɓe neldat toon citerne yen eko way noon gam wallidde ɓe ndiyam e wallidde sukaɓeɓe no o coɗorto Amadou ha joni e coronavirus keddotoɗen hanki nayo jokkima ɓe ganda kadi mbasi hen pittali mumen
joni ko addi limore nde e capanɗe jeenayyi e tati Amadou ha joni tan so tawi corona yeehi ha wine ina dari damal paale amen ina fugga naati ɗo ganduɗa kañum woni suudu sarɗiji leydi meɗen ha hewɓe sarɗiyankoɓe hande koɓe joñaɓe ha tengti e gardiɗo leydi meɗen Amadou koko jonti oɗo saaha. ene woodi wona hunde bettude saabu eɗen gandi ko nokkuji ɗi ganduɗa ɗi ne kewi naata yalta kono kadi so tawi en ƴeewi leyɗele kewɗe sen dokki yeru toon to Angleterre hoore jagorde mabɓe woni britannique o mo ganduɗa ko Boris Johnson eɗen gandi lelima ha yeehe service de réanimation woni wallede no fofiri ɗum ɗon ne hen kono kadi hande e nder aduna o foof nokkuji kewɗi ko wayno galleji lamorgo ngo ko wayno hono sarɗiyankoɓe woni toon to assemblée nationale ha e ko nandi hen e jagorde foof ene famde leydi ndi jagorde muɗum heɓani rafi o ene famde leydi ndi député muɗum heɓani rafi o ene famde leydi ndi premier ministre ne wayno heɓani rafi o eɗen gandi ɗum ɗon hande so tawi yettima en ɗo ne wayno ɗum bettani en hayso tawi en jii hono dentugol mawgol wonande kamɓe lamɓe ɓe kamɓe jagorɗe kamɓe ganduɗa ko sarɗiyankoɓe kono kadi ene holliri tan wonde rafi o de kanko o mataw ko o finat tan o weele o naata e neɗɗo o finat kadi aussi o weele o yetto neɗɗo wadde wona dentugol ngol ha ɓurta dandar hen neɗɗo ɗum ɗon noon so tawi ko dentugol ha ɓurta dandar hen neɗɗo eɗen ɗamni tan palais présidentiel walla ha toon to assemblée nationale wayni ɗum ɗon heɓata saabu en jii hen yimɓe hewɓe ganduɗa ko sarɗiyankoɓe woni hen ko jagorɗe ene ndenti woni hen ni ko kala yontere mbaɗirta test pour ƴeewa exactement saabu eɗen gandi ko yimɓe jokkodirteɓe kala e saaha ko waɗoɓe recevoir uji yimɓe to banggue hono bureau ji mumen e galleji mumen e gollorɗe mumen donc noon so tawi hande ɗum ɗon waɗi bettani min kam min en tout cas donc noon heddi tan ko ɓurde rentade ha joni saabu yen paam ko rafi mo ganduɗa ɓurɗo wadde démocratie e nder windere nde tade woni accani galo accani kadi aussi mo wona accani mawɗo e suka moƴƴi tan ko ha joni yimɓeɓe jokka rentade kadi gusta ko mbiyata saabu eɗen gandi ɗo hande yimɓe fof gacciti sa yeehe jeereɗi ɗi a tawat vraiment ko accita gaz uji ɗi ko accita memodiral ngal aussi no wano nden nde ari départ nde jiita ko neɗɗo foof ne rento goɗɗon hay sinno ko e lawol kono hande ɗum ɗon natti ko calmodir yimɓe dokkodira juuɗe yimɓe ene vraiment ene mbadda kala hunde to banggue memodiral te ɗum ɗon eɗen gandi ko ɗum mala figue mawɗo e leydi ndi noon tigui Amadou koye caɗele ɗe jeeya hande noon Amadou mo ganduɗa kanko woni Mati Simal hande ko anniversaire makko ñalawma mo ganduɗa ñalawma mawɗo e makko Mati Simal noon heedi ko caggal caméra ji kanko kala ko jebɗon e émission woni wela moon koye montage makko e junggo makko rewata ko wiidemo tan yo Allah rokkumo gurdam juɗɗam Amadou woppiramo e joom galle makko kanko madame Simal ko noon tigui madame Simal wadde a wiyama guura ko juuti joyeux anniversaire yo Allah junnu balɗe moƴƴine battane kadi acca mbawka no fewi machallah ko neɗɗo baɗɗo fayida no fewi kadi hon o ñalawma so ari alay saago roɓiɗo jayndeji moɗon e subaka he haɓra on saabu ko debbo dariɗo baɗowo gueɗe mantanide dawowo law kono kadi kirowo jippade ina gollo ina waɗa ko wiyete ko hono ina monta ina senga ina sinka ina yonna machallah ha yimɓeɓe mbawa yiide belto wadde en mbimo joyeux anniversaire noon tigui Amadou joyeux anniversaire Mati Simal ko ɗo min uddirta roɓindu jayde meɗen tottude won aadi janggo so Allahu lamdo jaaɓi ko bani mon debbo Aissata Ndiaye banum gorko Amadou Moussa heɗano e banggal caméra o ko Ndeye Fatou Massaly ha gongol so Allahu lamdo jaaɓi